eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e jokkude windande men fatiha nde bisimillah joni mbaɗen daniyenne ƴetten ngal ɗo alluwal sen mbaɗi daniyenne eɗen gandi ko en jangguino bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ɗon kanoɗen wadde hande gadden ghayril maghdubi alayhim waladdallin tan wona fatiha men timmi inchallahu taala bisimillah ay joni sirata allazina an'amta alayhim rewi hen ko ɗum ɗo ay ayna baaliɗo nani jubriya nani ay jubriya nani ara nani joni noon ko ndeɗo harfere hande ɓeyduɗa hen ay toɓɓere ndeɗo wonti gayna baaliɗo wadde a faami hande ko harfere ndeɗo naati e karfeje jokkoje windandema ay nde woni gayna baaliɗo jubriya a jangguino jubriya a jangguino ara wadde gayril ay alif lam mim ay gayna dariɗo ay dariɗo wowtaƴƴo bajorɗo ay ayna baaliɗo ay laam jubriya ha mawɗo ay mimarak ɗum ɗo gasi joni noon gara mbaylaɗo ay joni ko ɗo woni harfere ndeɗo ay ko gotum ndeɗo kañum e ndeɗo ko gotum ɗo so adima ɗo ko hakkude no mbirunɗa ayna baaliɗo ayna dariɗo ayande aranni mbinoɗa ko ayna baaliɗo ayna dariɗo ko toɓɓere nde ɓeydi hen joni ɗo woni gayna baaliɗo wonno ko ayna baaliɗo wonti gayna baaliɗo ɗo wonno ko ayna dariɗo toɓɓama wotere dow wonti gayna dariɗo kadi gara kadi toɓɓa ɗo henne nde harfere kefta nde ɗo henne ndeɗone ko harfere arde hesere ene wiya daridu a jangguino saridu hande ko daridu ɓeydi hen a faami wadde mbaɗa dani henne wadde ko harfeje ɗiɗi ɗo henne ko harfere ayna baaliɗo piccuɗo ko gotum kanko woni ɗo ko daridu nani ɗiɗi gari ko heddi ko foof a jangguino ɗum woni gayril maghdubi alayhim jokken ɗo woni ay wow janganoma laam allif ay ko laami allif ndendinɗa woni laam allif allif nani
ay laam nani, ay daariidu artiiɗo henne mo dow ɗiggi tan ɗo artiiɗo, alif teƴƴo ay daariidu nani kanko woni dow to nani ko laamu haa towa seeɗa, ay laam arti, ay jubriya nani, nuun rak nani, ɗo fatiha ma haaɗi, fatiha ko ɗo haaɗi paama ɗum ɗo wiyata ko amina jeyaka e fatiha, tiiguinte alif mim jubriya nuuna rak ko ni amina windirte ɗum ɗo jeyaka e fatiha he, ɗum ɗo jeyaka e fatiha wadde a heɓi hen tiiguinte mo jangunoɗa o, a jangi hen alif wadde nde ɗo windande e hewde ala ko janguɗa hen so wona tan karfeji ɗiɗi pet holnden e holnden mbiyata ko gayna baaliɗo tan jangumi hen hande gasi holɗum e daaridu ari ardi ɗe ɗiɗi ɓeydi hen hande wona mi timmini karfeje nogas e goo beenoɗe gonɗe nder fatiha ɗe gasi ɗo ala ko woni ɗo ka a janngani, ɗo ala ko woni ɗo ka a janngani, joni noon ngara janggen han kan noon gayna baaliɗo jubriya ngara guitten ɗum ɗo henne guitten ɗo ɗum ɗo guitten noon guitten ɗum ɗo ani har jibdema voilà garten eyyi bisimilla ƴeen ɗo ko gayna baaliɗo jubriya ara ɗo momtima seeɗa gartiren ko momti ko hade ma jiiɓade eyyi ko momtino ko hen eywa jokken golle wadde gayna baaliɗo jubriya ara alif laam mim gayna dariɗo e gayna baali ko gotum daaridu wow taƴƴo ba jorɗo moni ayna baaliɗo ɗo ko laam ɗo ko jubriya ɗo ko he mawɗo mimarak holno jangirte kañum woni ko jangata ko ɗo woni gayril maghdubi alayhim nan ni windirte ɗum ɗo woni wala dallin ay ni windirte ay ko ni windirte wala dallin ni windirte ɗum ɗo woni amin gasi ɗum ɗo woni amin ari ardi ɗum ɗo woni amin kono jeyaka e fatiha noon fatiha hati wala dallin saha noon jeeya ɗo waɗanni ko wayni ene wiye madda madda woɓɓe hen a yiyat wayni weni madda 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 mo waɗi ɗum taw poogal ngal ene juuta eyyi mo janggo ɗum yeeso inchallah garten e jangde meɗen wadde hande jangumi ko gayna baaliɗo jubriya ara alif laam mim gayna dariɗo daaridu wow taƴƴo ba jorɗo ayna baaliɗo laam jubriya he mawɗo mimarak ay wow ɗo ko laam e alif ndendinɗa mbiɗa laam alif laam daaridu alif taƴƴo laam jubriya
nunarak madda tiginte alif mim jubriya nunarak winda nde e heewde ala ko ɓeydi hen watan harfere gayna baariɗo e daariɗo ko heddi ko fof janngama dow to nden noon en kaaɗiɗo fatiha men gasi alhamdulillahi rabbil alamina fatiha men gasi alhamdulillahi rabbil alamina so gari han kadi noon binden fatiha o laawol gotol eɗen ƴeewa son mbawi walla on mbawani hankkadi ko janggeten e fatiha ko on kollama seeɗa seeɗa gasi hankkadi noon gartoyen e jannginde ɗum no woori ni so Allah jaɓi ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañitoɗon janggoni ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiiyan lawol on dañani mon walla on nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o caggitoɗa a saggani ɗum jinmi an noon jiɗi janggude jeeyede jangde nde rewɗon e on numéro gara jiya WhatsApp o kaala indema yettodema kalnoɗa sarɗiji ɗi aɗi belma nata jangga a yiɗa gaccuma ndeeƴa wassalam.